من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، ورضي الله تعالى عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا بجول بسجل يتو دي الله يجول دي نولاد ميدن صلى الله عليه وآله وسلم نياغا دي ولي الله يوني دن دانغل صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إن غرتي كدي ولي الله يجوكو دي ويندن دي ويندن دي من جهنو دي لورو كوركا سعودة سحا هيدي 11 هافي ميدي إن شاء الله كونون وين كدي آدم يدن إدن غندي كون إدن أرد بميدي كون هيك جل إدن بايدي وتام 11 بمعنى هافي ميدي كجل لشل من دين خلفاء ميدن معنى دين نون نكدي خلفاء ميدن معنى آد هتي يان كوب ميدن إنودي يان كوب ميدن كلو دسوتو نقول إن هبت نون نكدي إن شل من دين نانغال سيرم ميدن أرنو أرو بدو إن بدن إن بندن en jafni maama be kadi ummo gol gargol kambe ngaddata koy mabbe kambe nawrata koy mabbe ala hen foko be mbada ballita dum ne kadi eden jafno be dum non ne kadi musibe almube jom dud en arobe do kadi en balla en dum ne kadi eden beltonobe hen eden duwonobe dum de wonno diine nulaado meden wi ko ad-dinu nasiha diine de maana ko labondiral deedi ey dum no wadi maana so tawi korka yonti kala gando e der leñol meden jidde hen ko arado wallondira e meden e jewtede ede jetta Allah non ko jewtede puddi ko ene dewi lawol no hanirta ni journaliste jidi ko hen fof ene dari darnde ne foti darade hay sinno invité tardi ene wada hen fodde de wawi wadde hande invité ari fof joni non hande woni invité meden ko cierno da ha ja mo ganduden ma sha Allah ne sadi do sawtuul makko yettata ko kala keddo todo karalle kesede ene nana hen jewhe makko insha Allah ko on woni invité meden do hande e yiwa temi yewtere meden non hande faati ko wiete miras ene ngandi miras hande o do saha ene heewi maana jilbu jilbu ene heewi kadi maslahaaji badaadi hen taw ko maslaha Allah o irdi idino Allah ta'ala biido wondi o yimbe donondir aha kanyum budi andudu ko woni maslaha yimbe ko ne wada sahaaji yimbe be kadi jetta kariya maslahaaji goddi biya ngopiren non tan badde maslaha tan ngopiren non o non ene wada woni hen ene moné hen dum non ko dum woni insha Allah ndokken mo salmina bandiraabe tan ngartu yel hen so Allah haaji erno bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلى شيخنا الختم التجاني توجهت لنا همة للغير ليست تميل به في الوراء نهذا بنيل مرادنا ويلقى لنا عن كل ضيق سبيل وبعد إخوة الأعزاء سلام سليم لا لغو فيه ولا تأثيم إن تلمني منك لا إن دعيتات إن ياجم دواو إن نلدي دواو إن دبي يافوي إن انتبنج ميرم كن يافي إن ياجو الله تدري تودو إن دوادة يرلا بيافا بأمين إن بيتنكو إن دوادة الله كهي كفم دفو يرلا جب eden nyaago Allah duudo liwru teddunu do wasata wonde gedal men e mayru hege tan e damko sabo nelaade wiide rubba sa'imin lam yajid fi sawmihi illa al-ju' wa al-atash wal yaj billah heewi de kordo en horata o dañane korka makko so wala hege damko eden nyaago Allah tabaaraku ta'ala de Allah wadata en ben be ganduda nelaade wiino en lissa imi farhatani e wonde kordo en jigi bel weltare didi de en weltoro ya Allah hokken didi de pap hen weltande wotere o wi ko so tawi joomum are tajji ene welto so hawre joomum kadi ene welto e hadithul qudsi ka tabirdo ne laado sallallahu alaihi wasallam wi Allah wi wa kullu amali ibni adama lahu illa as-sawma illa as-sawmu fa innahu li wa ana ajizi bih
kala ko ɓi adama wawi gollude aduna ko kañum ji yoɓete ko alhasanatu bi ashri amthaliha ha heddi korka ka ko min allah hettata yebde eɗen ñaago allah tabaraka wa taala nde wattata en ɓen horɓe ɓe o jaɓani ɓe o yoɓata kadi o wona jobdu mumen wama dalika ala llahi bi asis noon ceerno ibrahima mi salminima anne kadi mi juurima jaram wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno ɗa ha min calmitimama min juurimama kadi min bismimama kadi ɗo kadi ni wona bismeteɗo ka bismotoɗo tigi saabu a ari ɗo ko miraro tigi ko wona goho ko wona ɗiɗi inchallahu ha nokku o wooti ɗum sa ari hay sa tawani min ɗo aɗa wawi wadde yewtere nde sans mana journaliste tigi aɗa nawdi gueɗe ɗe foof ɗum noon min mbima bisimilla mahi yo hande min ɗaɓɓirnoma ko mbahe aɗa haalani en ko faate affaire mirage inchallahu rabbi cheikh ibrahima mi salmitima ko mbiɗa kone kadi mi yettima hen no fewi e darde moon kadi onon ardiɓe ɗum ɗo e katantagu moɗon wona oɗon jogana ɗum rawatiɓe wona haydara ko himɓe moon tan e kiram moon e leñol ngol e yiɗande ɗum ɗum ne kadi ko neɗɗo ronki foof fotande ronkude kam diwonade on so wawa ittude ko ina walla on e pasuji moon foof kam ronkata kam wiide kam yo allah sellin sembina ɗum noon enenne eɗen mbiya yo allah sellin sembina inchallahu rabbi hande ko fewte toɓɓere nde ganduɗa ko fewti mira ɗum ɗo henne ko muskila mawɗo wonande umma islamiya foof no fotiri wa khasatan enen leñol men ngol e jiɗon mbadi sababu ndi mira ala hen wiya ala hen wiita ala ko allah tan tabaraka wa taala o wi yusikum llahu fi auladikum lildakari mithlu haddi lunthayain kala dewal ngal allah adduno hettini nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e feccude ɗum yo feccir no yiɓiri so ari feccude noon fo ina asamta fata wakkal alallah kala ko pelliɗɗa on saanga walla ha won ko o yemiri nelaɗo ni caggal ɗum o wi nelaɗo ɗum ɗo mi yemirima tan kono noon so tawi a ari wadde wa shawiruhum fil amri ya disno hen ha heddide fewti ndun ndewa addata ñawore ndun o wi ɗum ɗo noon mi waɗani junggo ma mi yemirani hay goto goɗɗo ya disno hen no peccirmi ni ɗum ɗo ɓeyde ala ko ɓeydate hen ala ko ustate hen ɗum waɗi yimɓeɓe ne poti wattude hakkille ganda ɗum ɗo henne mayɗo ala ko jeeyi e jawdi muɗum so wona haqqeji joyyi ɗo jogorɗen jangtade ɗi so ɗin haqqeji joyyi jawti hankkanti foti hakkude poɗɗo rondemo o eɓe belduno walla ɓe beldani koɓe haɓannoɓe walla ɓe kaɓata ndewa rafa nde on ne yaranno salmindemo walla salmintamo darinoma e yo safro walla daraki fo de so tawi tan o mayi on ina jogui haqqe e ndunu wiyetake oɗo kayi nde o sellani o leliɗo nde a arata salmindemo a arata juurademo a toppitaki ɗum noon a ronata hen ala kala mo allah rokki gueɗal mum e ndunu ronat ina jeeya e ɗeɗon gueɗe ko addi foof ɓe mbiyata ko mala yudaraku kulluhu la yutaraku julluhu ko ganduɗa a wawa dañjude pop muɗum ñande wotere ala ko poɗɗa hen yawde fulɓe mbi ko heko fayi e nagge ko ɗum hejjata e barme ɗum noon eɗen gandi mire ko foti haaleydi muɗum hunde jangatede duuɓi duuɓi tawa gasnaka wawa wiyede ne waɗi émission goto tan faame hen ko foti faamede hen ko kono noon enenne ɓaydi koye heureuji kadi yewtere nde ko tonguide en ƴewat tan ɗo ara wonde ɗo ƴetten ɗen so allah newno neyi en enen en garti ɗo ƴeewen jokkude ɗum seeɗa seeɗa so allah newnoyi kadi ko waddudema e yewte ɗe woɓɓe tawa kada aɗa anda ha min mbaɗino ɗo yewtere min kaali ko fewte haqqeji jowitiɗi e jawdi walla haqqeji jowitiɗi e donowo walla haqqeji jowitiɗi e donateɗo joni noon ƴeewa anne ko mbawɗa jokkande en e ɗum so woniri hono ni henna tan wasata woode ko yimɓeɓe dañi ko ina naftoro to banggue diine mumen eyyi ina jeeya hen ko mbiyata haqqeji joñitiɗe jawdi ɗi koɗi joyyi so neɗɗo mayi taw haade jawdi makko ndi ronede so ndi rendinama ha ndi rendi ina jogui haqqeji joyyi haqqeji joyyi ɗiɗo hen ko ɗi haqqeji joyyi woni respecteteɗi ƴeewe kala joom haqqe ittane hen haqqe muɗum kala joom gueɗal ittane hen gueɗal muɗum soko heddi e jawdi ndi ko woodi heddade wiye bisimilla ƴeewoye hotorono ɗo goni gara dona so tawi jawdi ndi woɗaccuno ndi heewani hattuno tan koye haqqeji joyyi ɗi wiyeronoɓeɓe aha bammon walla ɓimon walla mawni on walla joom galle mon walla joom suudu mon ndena ɗaccuno jawdi kono omo jiguino haqqeji jowitiɗe jawdi ɗi ɗin haqqeji guittama e jawdi he kiisa jawdi ndi yijji hen on donata walla ala kanko de omo jiguino haqqeji wonko jiguino e jawdi haqqeji ɗi noon jawdi ndi ina famɗi haqqeji ɗi ina ɓuuri jawdi ndi mbawa ɗum ne rondade ɗum noon somo ɗaccuno milliard uji omo ɗaccuno million ngaji wona ko onon dananno bisimilla joni o ɗaccani million ngaji o ɗaccani milliard uji o ɗaccu ko ñamali ko onon joɓata
أي مكون نون رندي دوم أو جوني كده أو مايت أو نون جيت تون جودي مون جو أو دوم نكده كده كفرس ولا شيء مور على على من كي من قاله سب ونون إن بين يا روان نده سو تبي نو نبدو أو جوني أو رفام ولا على كم كو أمو ودنو إمسيد مكو ولا أمو ودنو إبام مكو بنبل داني ولا كبابا نودنو إبين بنبل داني سو يدي بكر من درجة so yidi babu o wi me harmeni jawdi ma so yidi biddo wi me harmeni ko umme ma so alla wadi gootay mabbe maayi ma dama wirata o ina tabita hakkune mabbe ko o do woni bi ko ko bi ko shar'an ko o woni bam makko ko bam makko shar'an weli metti gedal makko yaltinte so wi o yida ngal dacce ngal jodo don haande o maayi pop bibbe makko be on sa ngara dum do ko ko bam mon fonno rende bam wala dum do ko ko bam mon fonno rende e mawni mon wala e minni modon o wi non ko gedduno dum ko hakke mo lani watte e jawdi modon dum nena moddi fa totude hakkille tagi en wadde o do hen tabiyin ko ha ganden dundu neddo ala hen gedal ko Allah fecci no Allah fecciri ni ko non tan woni no wadirte kadi ala masalaha masalaha ko Allah buri andude masalaha wi dum do hen mi jeewi ko foti hen wonde masalaha e ko fotani wonde masalaha ko mi fecciri ni fecciri mini annabi o mo ganduda kanyum woni wi'a ul wahyi mo ganduda ko e mudum wahyi jippotono mo ganduda ko e mudum diina jekkereno mo ganduda ko kanko wino khudhu anni manasikakum mo ganduda ko on Allah wino laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun o do e hore makko mi yemirani mo yo waylu e dum do hunde mi way yemirani mo yo beydi dum do hunde mi yemirani mo yo ustu dum do hunde o ƴewata nyawdo o do hen walla maydo o do o ma dacci bibbe tokosbe omo jegi ba makko nan don ko galo bayde babiraado o ko galo tan o yoma haddum dum o wietaake ken omo jegi baba ko miskin omo jegi bibbe be ko aldu jegi ko milliarduuji ma dama bibbe be jegi ko milliarduuji tan hoto don yo baba oron haqqul ghayri la yufa illa li sahibihi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam la rabbi haqq janana he goto wa dum yafaade fukka so wala juma haddum naam so tawi non dunu ari jawdi jodi ronateebe gandaama goto e ronateebe be wi min de gedalam e mudum mi yaafima naam ne wodani neddo yaafade gedal mudum ne wodani neddo yaafade gedal mudum jonon en bina haqqeji di ko joni jimo o wi noni wa tartibul huquqi mutlaqa fi kulli matrukin kama qad huqqila hol dum haqqun ta'allaqa bi aynin thabbiti kal rahmi waz zakati wal jinayati wande tartibul huquq woni rendin regondirde haqqeji jewittoji hendi dum ina tabita e kala ko dacca non ko fi kulli matrukin foto dacci ko otoji ko koronate o dacci ko galleji ko koronate o dacci ko bali ko koronate hay so dacci gertode gertode ne dacci boccode boccode de ko yimo ko donate ko fi kulli matrukin ma qalla minha wa ma jalla ma qalla minha wa ma kathara ko heewi en ko fambi en pop ko koronate so wana ko ronobe bi biddum do min jafi min dukki dum do woni fi kulli matrukin kama kan hukiga e haqqeji jiido non e fecco gari fecci didi haqqe jowitido e zaati haqqe jowitido e zaati makko e haqqe jowitido e ko wana zaati makko yowitiko e jawdi haqqe jowitido e zaati makko on adato ittede de haqqe jowitido e on sang e jawdi makko e haqqe jowitido e dendangal gede keddide fuddo yaltinede haqqeji di biiden kodi joyi haqqe jowitido e zaati on way haqqe jowitido e zaati o ko wayno kanko nyamaale makko dum yowitiko e zaati makko walla ala kasanke makko mo wanno jukundi kanko hettino kasanke makko haa o jiddino o wi o do ko kasanke caggal mo dañi cedele jawdi o wi kaari nyamlam kaaru o wi tottam tottam garanti o wi mi ala do ko bottutuma kono kasanke mo chonum ujunaaje sappo nañ kasanke mo chonum ujunaaje sappo wala mo chonum ujunaaje nogas nañ nda jaggudum so mi yihi mi lijitani ma kaalis ma mi addi mi tottima keba so mi lajal men gal yonti mi addanani mako fodondirno den ko kasanko o ko ujunnaaji sappo jaranno an cuklu mi ma joni ko ya namdum ujunnaaji njaha njeeta kasanko ujunnaaji sappo ngittaani ujunnaaji ma joni ngartana kam ujunnaaji nabbi ngartana kam ujunnaajam joyi dum wadi haqqun ta'allaqa bi ayni dum won toddi e zaati toddi do ay do joni haddo o yowiti koy kasanke heta yowiti do koy kasanke jonon so tawi o maayi so tawi o maayi o yobano mo tuttuno garanti kasanke makko o yimbe be kadi omo winduno wonde mbodo jigino kasanke mbodo sonno kasanke jaranno do ujunnaaje sappo mbida wadi dum garanti e nyamaande am ujunnaaje joyi do kaari so yimbe be ngari be biya aha kaari a de min tawi o do omo windido wonde ada nyamluno mo ujunnaaje joyi omo tottuno ma garanti ko ina jara ujunnaaje sappo no way o yebino mo walla o yobani o arnin dum walla o aranani o wi'a ala o yobani o aranani na dum on biya ha mo adduga kasanke ko
ala on ƴewat e jawdi makko keddindi so wonko dacci ngitton hen ujunnaaje joyi totton mo ha para nde puɗɗon hedde ka 5 arta walla ko wana ɗeɗo geɗe ɗum waɗi hunde yewtinde e zaati woni ko adi foof ɗum woni ko yaltinte ɗimmo o ko haqqi joyitiiɗo e mu'ana tutta jihiisi ko ina heblire e mayɗo o ko ko ina heblire mayɗo o ko so tawi o lootete so tawi lootoɓe ma joɓe il faut ɗum yaltine so jawdi ndi rendinama so tawi hasnoɓe ɓe wona ka 5 odi hasnoɓe ɓe waɗi ko wawɓe ɗum spécialité ji mum ko ma joɓe ɗum ɗo il faut kadi ko ma joɓon ɗum so tawi gaska ka asoɓe ɓe ko ma joɓe il faut itton joɓi gasidde so tawi kadi ittoɓe ɓe ɗo e morgo nawama ha ndondoma nawma to so tawi ko oto walla ko waɗoɓe e balaɓe mumen ndondoma nawma toon kala hen ko yoɓate ɗum ɗo foof ittata toon ubboɓe ɓen ƴettoɓema ha jolna e ɗaɓri so tawi ɓeɗone kadi ko yoɓateɓe ɗeɗo gueɗe foof ɗum woni ko wiyete mo'na tuttaji hiiji ɗum ɗo ma yaltine ha laaɓa ceer foof de haade wiyede kaari hoko ronata taw ɗeɗo gueɗe ma jaltine ha para so ɗe gueɗe foof jaltinamo heddoyimo jawdi heddima ronoɓe feccuriɓe pecci ɗiɗi donirowo sabab walla donirowo nasab eyyi ɗon ɓe jogui ɗon namdal seeɗa bisimilla mo'ana tuttaji hiiji ɗo joni affaire keblugol ngol haali pour ƴettedema ɗon e galle he nawedemo guenale so tawi ne hatojine charette walla so oto walla ko ƴettata ɗum ko walla ƴettoɓe ɗum ɓe wiya ko ma joɓe joni noon so tawi joni andeɗen joni eɗen kewni hande neɗɗo maayo ɗo ino wadi wooda gaddi walla maayo noxot so tawi won gaddiɗo kam basiala joni min jimmi namdade ko taw joni ala gaddiɗo andi en saji tan neɗɗo ummoɗo taw ko 200,000 nawɗo ɗum walla ko 300,000 tan ɓe jomumen paye jawdi maayo ɗo jaltina jawdi maayo ɗum ne wiya noon so maayo maayo ronoɓe jeeyi ɗum joni so tawi ronoɓeɓe jaɓani ene gasa walla gasata so tawi ronoɓeɓe jaɓani ɗum so o maayiɗo maayiɗo ko ɗon ubbate so maayiɗo maayiɗo ko ɗon ubbate foti ko leydi julɓe walla ko leydi keefereɓe ma dama ina gabri ndi wona jogotidi so tawi noon kabri ndi ko luwotidi comme noon yoga e leyɗele ni na anda lewru foof koko yoɓate hitande foof wonko yoɓate so tawi nden yonti sa yoɓani tan ɓe gubbitan ɗiye ma ɓe duppoyo walla ɓe beddoyo on sanga a yiiɗa ñawɗo ma maayiɗo ma ubbe ay ubbe ɗo ɗo ina yoɓa on sanga ina itte e jawdi moon walla cotison mbatton hen on sanga nawonmo ɗo ganduɗa so ubbima saabu neɗɗo kala ɗo maayi ma dama ko leydi julɓe kabri makko ndi ala droit sodede ɗum ko rahmi wonandemo ɗum ko jukkude makko ko ɗo woni galle makko mo jeeyi mo ganduɗa o ronat ɗum so roni ɗum hay goto goɗɗo rontata ɗum ila yummil qiyamati ko kabri makko tan so tawi noon ko e leyɗele hefereɓe uni walla ko leyɗele ɗe ñawoji julɓe jettaki toon e ga wawde tabitinande maayiɗo o kabri muɗum ha abada so tawi joni ɗum sodete so sodama taw wona hunde luwiten ko sodetede ina itte e dewdi makko ndi ƴeewe so tawi ko sodete ko ina ɓuuri hoyde eko ina jogori nawtoredemo ha to ko so tawi ko sodete ko ala sabilil misal ɗaɓri ndi o sodat ɗum o jeeya ɗum ha abada ubbittaka tan ko 100,000 kono so wiyama yo itte ɗo o nawte ɗo joni ha wuuroto ko 100,000 walla ko 100,000 o sodante ɗaɓri ndi ɗo o sodante ɗaɓri ndi ɗo itte e jawdi makko on sanga soode wona ɗo so tawi noon ala koko nawtirte ko ɗum ɓuuri hoyde o nawte ko heddi korone ɗum waɗi ko wiyete mo'na tuttaji il faut yaltine ha gasa ɗum noon ko kama tattadihil haal wal makan no gonka ka ɗaɓɓitiri so tawi leyɗele ko juuɓi ne jogui ganunaji men ne wawi wonde mu'ana tuttaji e ndiɗo leydi ɓuuri newade ɓuuri webde e mu'ana tuttaji hiisi e ndiɗo leydi kono noon ɓayde neɗɗo wawa warde hoore muɗum e leydi ndi weela ko allah waranma ɗo beelaɗa so warima e leydi ndi ganduɗa ɓurdi sattude ndi ƴewate e mako ɗo to e ɗum ɗo ndi ɓuuri sattude yo yaltine hen fodde ɓurɗum fodde fodde ɗum wawde eyyi joni joni nemi jokka namdal wallah oyno joni neɗɗo mayi ne foti wannede koyno hatmu ni andi joni hatmuji kadi yimɓe ne gabori ɗum joni yimɓe ne mbawi tan faade jawdi ma ndi tan mbaɗa hen hatmu walla ala ko kadi ko ma yimɓe ndendina walla wooda gaddiɗo walla ɗum so tawi hatmu o ko joɓateɗo ittetake e jawdi ma ittetake e jawdi ma jawdi maayiɗo jawdi maayiɗo ittetake ittetake hen hay hunde ko ina waɗire hatmu so tawi onon ronoɓemo ɓe oɗon jiiɗi waɗandemo hatmu ɗum ko maayoɓe on guittat e posuji moɗon ko oɗon mbaɗiranamo ɗum wonande ɓe ganda hatmu woni silki qur'an woni silki qur'an janganede deftere qur'an nde wona hunde waɗɗide ko hunde yiɗande tan kadi yoɓede hen nde wona hunde waɗɗide ɗum aada yaari ko neɗɗo so ina waɗa ɗum o yomnotako kala ko wawi waɗede hen ko sadaka sadaka o noon guila maayiɗo o maayi madama o wasiyanoki sinno o wasiyinoma so tawi allah jeeyi kam mbiɗa wasiyi e jawdi am ndi nde guittoton hen hunde mbaɗanon kam hatmu walla ne guittoron hunde cakkanoɗon kam miskineɓe
dum de yewate joni ko tata bal jawdi makko ndi so tawi ko wi ko tata bal jawdi makko ndi na wawi rondade dum bismillah o wadane so tawi ko wi ko tata bal jawdi mudum wawa rondade itte ko tata bal jawdi ndi wawi rondade ko o wadane ko tata bal jawdi ndi wawa rondade ko o fukko fukke labi joni non ko namdi non mi ko namdi non ko affaire pour wadane hen silkinde ittele maydo eggine nawte won nokkuji won wawa wonde kono non so tawi ronobe be kawri e dum de wawi wonde sabu ko haqqiji mabbe hankanti ko haqqiji mabbe hankanti ya taw non kambe fof kade be kawri hen so be luuro ndiri hen hawrube hen be yo ko mumel ko jeewe gedal mumel ko poti ronde ko so ina wawi nawde mo nawama ko heddi ko on sanga be kawraano e dum jaadano dum be ndona bismillah wallahi en taali joni haqqiji didi ko haqqunta allah bi ayni haqqi jowiti de zati woni nyamaade toddaande ko wayno won hunde do wonno garanti walla hunde yowitiinde zakat sen koddiri kango mo jigino baali walla o mo jigino jawdi sardiyeji asakal tati di pop ina kawre jawdi sardiyeji tati di fuga haa en janginta so neddo dañi jawdi ko ma dido sardiyeji tati kawra e makko de jawdi ndi waddo hakka waddo asakal dum woni ko mbeta hawlan kamila wa milkan kamila wa nisaban kamila woni jey makko timmudo kanko tan goto ala morindi woni kadi nisab timmudo mankani filtima e mudum hitande timmudi nisab timmudo woni askal nisab timmudo woni asakal timmugal asakal timmugal non adandi do kadi jeri fenni ne dun fi wori hewi duddu dum e darsuji adandi enen joni ha joni jangirtan tan asakal tolloto ko e menkelleje nogas e o saha do gonese ada wawi yagudo ha dum anda witi ala fuf do garata ha potta e menkelde nen wodani cer menkelde joni wodani joni be kutorta ko be betirta menkelde be metirta ko par gram be betirta kan o ko par gram wiete ko 5 gram gangi wondo wala ko 10 gram gangi kangi wondo wala ko 20 gram gangi kangi wondo joni menkelde de hol tonno do e gam dum woni ko jiddi arande joni non menkelleje nogas dedo sa rintini dumen ko wiyete non menkelleje nogas den ko photo ndirta hande ko e 83 gram 83 gram ko ton tolloto moƴƴi dum do tangue surtout kam almudu fo bittowo ne foti andude dedo gede sabu hande a wawa wiide ada askas wana tugunoda ko askal tugunete ko e kangi so kangi beydima beydoto so kangi ustima ustoto jonon kangi o e kalis danejo o fof hande ke dala fodi bawda yaade ha potta e buudu wiye dum ko buudir kalis danej wala ko buutir kalis danej ala kalis o ne ko gramuji jutorte to bangi kalis danejo o kalis o tolloto ko e 500 sensa powdo sed gram ko wiite temedde didi mbudu kalis danejo mo askal ina waddo e mumo hande ko temedde joyi e chapande seda powde ko tolloto e gramuji wiye neddo dani dum woni nisa jono bayda ana ala kangi yo joni sa watti dum kalis men o do joni do tolloto ton pan bayda ala kangi ko e kalis men odo a namdoto yeyobe kangi be hutordobe kangi be gram goto e kangi hoto yaratande be bima a gram hande de ina yara e ujunnaaje 12 ala sabilil misal be bima gram goto jarata ko ujunnaaje 12 uguyi joni a jettat joni ujunnaaje 12 uguyi di mbadaadi fois 83 mbadaadi fois 83 sa wadi di fois 83 ko rokkuma ko montamu dum rokkuma o so tawi jawdi ni jegida di timmi dum biya adani nisab so jawdi ni jegida di timmani dum atanyani nisab askal wadda kema so jawdi di timmi dum wana adani nisab so jawdi di timmani dum biya an an de do gonda do a yinno askudu kon askal wadda kema a fami dum non so tawi en dokkiri dum misal wala biido ko 12000 mbada 12000 joni mbada dum fois 83 taw ko e misal tan dokkuno den a fami den wiye nisab o hande ko ma jogoda temedde jeenay e chapande jeenay e jeegom ujunere uguyya wana jeyma timmudu hitande filto hen taw kadi ustaake ko ko beydo tan wiye ya asku wiyete ya asku dum wiyete ya asku joni so tawi imdama e kalis men o hande ko temedde jeenay e chapande jeenay e jeegom ujunere kono non dum ko so tabiti wonde garam o so tabiti ko 12 ujunere kono garam wona 12 ne mbayri to mi min namdade kangi garam o yarata lo ko 23000 wadde hande jegido fodde 1500 asakal waddake mudum
1,500,000 أسكال وقت لكن مسا بس أودي غرام أو ده هني فد 23,000 ولا 22,500 أودي دوم فوا أون سانع 83 كون جوجو دا إمانتا كو بريت 1,500,000 بريت 1,000,000 جونن هب دو كذي ستبي أدنو يي نساب أو أدن دي أنا غامبين دا يا يلتن كربو دينار ستبي أدنو منكل دند منكل دند بيبين يا ويتشودي برادو كم منكل لجنو غاس نيتان منكل دوتر برادو ديفيزي بار 4 etta hin gotil gel dum woni ko jaltinta asakal tati keddino didi dum woni ko battata e jawdi ma jonnon holdo 83 gram di tolno to e ko ina aski no wana kadi ko 83 gram di jaggitta sa jaggidi mbadadi divisé par 20 sa wadi divisé par 20 ko rokkuma ko ay dum wonata men kende ay 20 on mo danda ciagal dum battama kanko divisé par 4 gotil jaltugel gel gel won gel jaltinta asakal ko heddi ko batta e jawdi ma anji إن جدار جنار أو غابة كل من غنون الناس ينجز غضب كون إن دكتور سأل جبي إن شاء الله ربك يجيب خميس دكتور كونه كونه هات جنار جونن إن كان يهات يجيبين بيرن كهات يجوي تود إزاج بوم كم أندام إهات يجيب مو أو يجوي تود كوي تيمو أنا تتجهيزي وني كبلور يدي إن كبيري ما يدو سو الله تشت سو يبت سو كاس سو حسن حسن أو بنجبت سو راد سو بنجبت سو غاس كا سو أدت سو أسو بنجبت إحب دن دانغال تيار كده كوا وي هنيال تود فوف madama ko hir woni dum do do bawda yaadi wuro go bawda yaadi liri foko ni tawrata dum bismillah ne joni non kadi be jogi hen namdal gongal joni to neddo sankima joni en gambi en kam nyamere de kam sankare e nyamere de garda neddo sankima do joni tan jaha wi me jaha bidikaaji gaddo ya kosameje gaddo ya tebbuli jaha daran hankari pawa barmeji dum do ne didon jawdi o sella itude ka dum hay mbudu sella sa itude e kalis maydu jabboro dum ko do gardo do nelaado sallallahu alaihi wasallam bi ko isna uli ali jaafara khairan fa inna lahum ma ashghalahum alyawma an ta'am an tajhiz ta'am ne jaafara hoti joomu nelaado noddu sahabaabe pop biibe hande de galle jaafara besbu jaafara won ko waji dum en hande ko wana yaade jeeri ina doggoya won ko waji dum en hande ko wana ardi ina nata waan ina defa mbade fere wadde mbasiyono do be moddere yewe nyamele ngaddanonde kadi biida ko ya abdu nyamele wana ya abdu bottari galle ma nyamda mabbe so wana burdo ballati biye sa addi bayde kambe bolbe so be daldama tan ni joji mabbe ina jaar bangi goddo ya ar an jooda de nyamde mabbe de yewtide wa amma kay keddido wali wuro on ala droit arde joodo ina nyalla don saka wadde bazuji yo andina feewi sharra a aran duoda jaha wonbe caggal wure be so tawi ngala jaati kebe do mbayi waluide ben ina mbayi walde galle he onon yimbe hoddibe mo be anduno be mo wurduno be makko be kala de goto mon defi bottaali nokko hen nawana kala de goto mon defi hirade nokko hen nawana dum o nyaama o nyaamda e hobbe wali wu ben ne kadi hor burdon balde sesi gabbe fo so duyima so fini so wodi wawa jofteede so fini yo ya hor kono eno non ko batten ko handi way ko no damburduni ciar way kono en ƴewa ciewden daccude fotbe ronobe be ko taw hay daral daccentaabe en jaatan ƴettu en biti gasi misal ni nyaame sen gatti kadi so dum di are ronede biyene en jihinu en jembi en ƴettien biyene de ngitten fere biyene den ngitten fere kewden daccude bibbe makko tan kewde daccude jom suudu makko tan ko ina tammode loran nabi sallallahu alaihi wasallam wiino dagna nani neddo sakkade jawdi mum fof goto sahabaabe arino en nabi sallallahu alaihi wasallam o wi min de mi sallani mudo huli so mi mayan hande mi mayat jango mbele jawdi am diido ina wodini mi kayri fof mi firli so mi wadande lawol lawol di lawol Allah wana ken fellobe jihad mi itta jawdi ndi fof mi wi'a jawdam nani mi tottima ya firdisi jihad nabi sallallahu alaihi wasallam mi mo ala waaw waaw wonde neddo de daccata bibbe ma e besngu ma ina goni aldube jawdi ina nay nayta e juudi mumen dum buri moddinede daccataabe be berti juude mabbe be nyaago yo be jidum en non hande maydo mayat ndewen ko o jigino fo nyaamen ha laab ha gasa ngacci den dum suudu makko na don joodi ne wonde bokojo tokose hay goode men toppitaago dum hay goto watta jawdi maydo so mayi biidan ala durwa ittede mudum so wana dido haqqiji jeedi kalten kala ko en kalaani dido haqqiji jeedi so en gitti hen jango jam ken nyaawdo be makko yeso Allah tabaaraku ta'ala ay gonga joni bandiraago enen keddi chairman chairman da ha kanyu woni invité meden hande tobbere men ko tobbere mirage ne wayni taw ko hande woni arwande medde yewhuti tobbere ne do e radio o buri ko e korka e ko wona e korka fof walillahi alhamdu en ji ko dum hunde himmunde hande ko hunde himmunde
sabu maana won do nula dum sallallahu alaihi wasallam ha do noy sahabaabe o wi jango yowmal qiyam ne dan ara woni pilli saado والله o sifi holno filli seeda wayata أتدرون من المفلس في أمتي؟ فقالوا الله ورسوله أعلم. فقال المفلس في أمتي من يأتي بصلاته وزكاته وصيامه وقد جاء وقد شتم هذا وأكل مال هذا ونهب مال هذا. وأكل مال هذا أورونون ناهيهن. غير هذا نعم جود جنان وانتم ما لبت جنب يوم الجمعة بتنين هكيل في إن شاء الله ده من دنك عندي ده فيكم جكودي دوم. إن شاء الله. كان ده قدني تاو أرا جكان عندي ده من دنك. إيوة battenen haqqille no feewi e ɗum noon ceerno ha maa ko kotti tan e haqqiji ɗi kalanɗo ɗen mbi en kaaden haqqiɗi jiɗɗen ko hannde tan beele kam ƴeewen forsude hay soko haqqiji ɗi tan poɗɗi yaltude ɗi nganndin ɗum so en nganndi ɗum janngo jam taw so eɗen ngara en duttota ko e ɗin haqqiji e ɗin haqqiji mo jogimi ko jiɗmi namdirade moƴƴi par ce que ɗo jooni haade min uddidde ligne o kala ko jigiɗa kaɗa namdoɗo hen so a wawa ɗum tonngude tan dartinen tonggen yewtere nde namdoɗa ɗum saabu ko hen woni ko yaadata haa gasanen so mbaɗa anndimi jaabo ɗum so en pari ɓenni den ɗum inchallah Allah wasata taw won joɗiɗo to ina heɗo sinno omo wonno ɗo walla so radio ngo uddirtanomo o namdoron kono so tawi Allah waɗi an Allah udditi hakkille ma e namdade ɗeɗo gueɗe woni ɗum ɗo de kom ponnoɗo namda ɗum ceerno Ibrahima namdima o jaabima alhamdulillah rabbil alamin namdoromi andi zaman hande o e zamanuji nder ne ceeri tigi zamanuji nder so tawi neɗɗo mayi ɓe gaddat bottaji ɓe wadda kiraji joni ɓe ki addi to haliss aɗa yiya neɗɗo sankoɗo joni galle adde 200 000 300 000 1 000 000 ala no wayata tigi ene waɗa woni maayɓe ni taw neɗɗo ko ganndaɗo tigi rigi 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 ko jokkondirɗo e laamu walla ko nanndi heen caggal ko maayi ko balle dañe fodde kene appoye 1 000 000 walla ko nanndi heen jooni yinno aadane yaari yimɓeɓe ne mbiya wonde neɗɗo ko ronete mum ko koko jawdi ndi ɗacci par ce que balle ɗe mbay kono ngari ko caggal makko ni jiya taw ko yimɓe jiiduɓe baaba ɓe nana fuuta ɓe nana e tewri he ɗo maayɗo andi balle ɗe ko ɗon ɓuuri wawde arde jooni noon maayde nde yaaha waɗa haala ɓe mbiya addira ɗoma jawdi ndi addira ko pour wallidde mayraɓe ɓe gilay hoɓɓe aroɓe ha e tampere ha e ɗumanaju wonɓe fuuta ɓe taw ko jiidaɓe baaba walla wonɓe banggueji goɗɗi ko jiidaɓe baaba taw ne jogui hen haqqe ɗum wona noon caɗele won hen jige mbiya ala ko jawdi ndi adda ko tan ko ɓen jeeyi par ce que ko wiya ko yo ballitoro hoɓɓe ɓe mbiya ala ɗum joni on ko mbawɗa laɓɓi hantine ɗum mbawmi laɓɓinde ɗon jawdi ndiɗo kala ko ari so ittirama hen fodde ko ina heblire ɗon madama ɗum ko ɗum addirno mbiɗen nden neɗɗo nelaɗo yamirno ko so on defti dotte nawol joni noon yimɓeɓe tawi en koddani min goɗi yiɗi wallude ɓe ɗum mi adda fodde 200 000 mi faw ɗon o adda fodde 300 000 faw ɗon fode e ndiɗo jawdi addede mbimi wali wuuro bandiraɗo ɓadiɗo ala droit arde jooɗo e ndiɗo jawdi ina noosana fada haandi gasa hoota woɓɓe ɓe ɓe ganduɗa ɓe nelaɓe wino gaddaneɓe bottari ɓe daña koɓe ñaami saabu eɓe cohli ɓe mbawa defde gaddaneɓe sababude hoɓɓe ɓe ganduɗa ko laddiyankoɓe ina gaari ɗon mbawa joftoyde koɗo mabɓe ɗe gonata ñaama hen jara hen koko ɓeɗo podde ñaamata hen jarata hen koko heddi ko foof so pari ha joni ko e jawdi makko saabu ko ma ɗeɗo gueɗe foof jaltoya nde jawdi makko ndi fuɗɗo rendinede ma ɗeɗo gueɗe foof ɗe kalɗe muɗa tuɗɗoyɗo gueɗe joyyi haqqeji ɗi ko maɗe jalta ha para mbiyen hoko heddi e jawdi ndi ko heddi e jawdi ndi foti ko ñamande makko nde o rewanno goɗɗo walla ko dokkal ngal goɗɗo rokkirimo e dow mayde makko ngal do goɗɗo rokkirimo e dow mayde makko nan o maayi ari winde he ɗum ɗo ko ballalam e moɗon madama woni ballalam e moɗon ɗum wattete ko e nduru wattete ko e nduru goɗɗo ala droit nosde ɗon so tawi noon ñamande nde o maayi haade makko ubbede wiyete ko ñamande ɗiɗi goodi ñamande nde o ñamluno goɗɗo e ñamande nde goɗɗo ñamluno ɗe ɗiɗi ñakkata haade makko ubbede almami o poɗɗo juuldemo o namdoto holmo ina gaddo ñamande makko tumi ɓiyiko walla bammakko walla goto e ronoɓe makko kam ɓe ganduɗa ɓeɗo ñakkata jawdi famɗataɓe mbasa ronde jawdi hewataɓe mbasa ronde ronoɓe kewataɓe mbasa ronde ko wayno asib wiye ardara ɗo gadduɗa o wiya bisimilla mboɗomi ɗo leliɗo ɗo o ko baaba am aɗa andi ronoɓe kewata ha ɓiɗɗo mbasa ronde walla bisimilla loni leliɗo ɗo o ko ɓiyam aɗa andi kadi ronoɓe kewata ha baaba mbasa ronde ɓiyam ɓeɗo tatu ala foof ɗo no ronoɓe kewrata ɓe mbasa ronde ronoɓe kewi ha wiya bammakko ronata wonata ronoɓe kewi ha wiya ɓi ko ronata wonata ronoɓe kewi ha wiya joom suudi makko ronata wonata ɓeɗo tata ko ɓe pukkata koye dumta e nene makko e bammakko ɗo nene makko naati ɗo woni jinnaɓe tan jinna makko donnanmo tan ɓiɓɓe makko donanmo tan joom suudi makko ronanmo tan eyyi joni mbiɗo mi gaddima o kanko joni jawdi ittata koye jawdi maɗo walla koye jawdi makko ɗum ɗon ɗo payannomani joni noon so omo gaddo
ƴeewate ko mawɗo e maɓɓe o imma gaddoo fawa e hoore muɗum walla gaddoomi alaa ko mbaɗa fawa e hoore am kono ɓayde omo ɗacci jawdi ndi min potatno ronoyde kala jawdi ndi ko min jigii koye junngo mi rewata kala mo rewanno ñamaande yo ar ɓayde en mbino duyuun woni haqqe tati ɓiijo mo jogotoɗen ardi ko ɗum woni ko ittetee ñamaale makko ittetee ko e makko wonmo rewanno kadi ñamaale ɗee ɗo wootere so maayi tan yonti heddiinde nde yontata ko e lajal muɗum ay ñamaande kala nde o ñamluno neɗɗo kala nde o ñamluno neɗɗo ɓe piyondiri e lajal o wiino kaari mi ñamliima temedere ujunere haa lewru maayo e ñande balɗe sappo lewru ndu o maayi kanko ñande sappo lewru ndu o maayi kanko ay ɗo jooni oon o wiyata tan kaari de ina ñamlunma temedere ujunere ko ma lewru maa o wiya bisimilla mi alaa jooni haa lajal amen yonta ay ko ma lewru maayo kono kala ñamaande nde goɗɗo ñamlunooma ñamaande goɗɗo ñamlooma ko neɗɗo goɗɗo wi min de oɗo maayo ɗo mboɗa ñamlunoomo temedere ujunere min kaaldunooni ko haa lewru maayo ay ñande o maayi nde natti haa lewru maayo yonti machallah ñamaande nde o ñamlano so maayi tan yonti ñamaande nde o ñamluno so maayi o yontata fandetee ko e lajal muɗum joni ceerno mataa kadi min ƴeewat so tawi eɗen cuusi rokkirde numéro téléphone meɗen o bisimilla fono yaade no téléphone ngaji hoɗi ko bonɗi ɓe toppitaki pewnugol mum wallah eɓe kaɗa yimɓe ni téléphone ngaji ɗiɗo kono ko alaa e sago joni noon musidɓe meɗen yiɓɓe jokkodirde e meɗen ɓe yo noddu en cindirguel meɗen guel ɗo 46 05 47 29 46 05 47 29 47 29 yiɓɓe jokkodirde ceeroɗa ha ene namdo mana ko fati windande ɗe walla ko yalti ɗum walla ko yalti ɗum moof ceernoaɗ inchallah en jogui jorto ɗum noon ceerno jokka tan ƴeewen ko rewa inchallah haqqe men tati ɓiijo caggal nde en jawti haqqe jowitiɗo e zaati en jawiti haqqe jowitiɗo e kebidorɗo maɓe haqqe tati ɓiijo o ko ñamaande ñamaande ɗe kadi ko ɗiɗi ko ñamaande hakkunde makko e tagore allah bisimilla musidɗo a waɗa ɗum libreso noddi a waɗan mai libre ñamaande koɗo ko pecci ɗiɗi ko ñamaande yowittode hakkunde makko e allah e ñawande yowittode hakkunde makko e tagore allah ñamaande yowittode hakkunde makko e allah ko wayno kanko haade makko maayde wonko takkanno allah wonko takkanno allah walla haade makko maayde omo jiguino on sanga ko wayno asakal omo foti askude ñamaande yowitide tagore ko oɗo ina rawannomo temedere ujunere o ina rawannomo temedɗiɗi ujunere ɗeɗo ñamaande ɗiɗi ñamaande yowitide tagore allah e ñamaande yowitide allah so kawri adato yoɓede ko ñamaande yowitide tagore allah nde ha para nde ñamaande yowitide allah nde fuɗɗo yoɓede yowitide tagore nde ñamaande nde o rewodirta e neɗɗo hoore makko nden adato yaltinede ha para so pari nde ñamaande wonnode hakkunde makko e allah e fuɗɗo yaltinede afaami eyyi ceerno mbiɗo won ko jinmi namdira bisimilla par ce que joni aɗa yiiya joni zamane hande o jiyani taw neɗɗo ko desɗo ko joom galle ene wonde sohnaji mum walla ene wonde sukaɓe mum jiya ene waɗa won peenuji ene suuɗo andi joni wonno cuuɗortoɗa so tawi a windani a wona bawɗo windude kadi a sennani ɗum eɗen mooli allah sa maayi wallahi ñamande ma ne wawi pertude a halkiɓe jaaha tan ɓe ko kacca jawdi ndi ɓe ɗuminina wallahi kadi so tawi neɗɗo maayi pour tabitinde ñamande ko hunde sanne neɗɗo wawa ummade to tan wiya mbeɗa rawmo nangam jaaɓe ɗum noon moƴƴatno ko taw joomum ine windi kono jira ko ɓuuri hewde hande e zamane o ko yimɓeɓe ene cuuɗa ene cooda terengaji ene taw ko ñamliɓe walla mbaɗa garantie galleji muɗumen maayde ara betta ɗum waɗa caɗele no fewi ɗumne kadi ko so tawi wonko mbawɗa kadi ɗum sharia haali hen ko joomum kala ko neɗɗo wawi wadde ma dama gurdam e maayde wondi kala kaɗa waɗa binduɗo momtotako walla kalfina mo ganduɗa taw wona neɗɗo goto saabu aɗa wawi halfinde neɗɗo goto aɗama maayde aɗa wawi halfinde neɗɗo goto maaydon aɗa wawi halfinde neɗɗo goto maaydon kalfina ɗiɗo walla kalfina tato hayso wona on banggue sahaji neɗɗo ene jogoɗo compte comme ne ɗiɗo téléphone ji jogoɗa hen compte ma masrifi walla jogoɗa compte ma banquili taw code ma ko an tan andi yo wotto binduɗa e kayit code banquili am ko tel e tel gacca ɗon ay janggo e jaam ñande joomum sanko yi foof ñande joomum sanko yi foof so kayitaji muɗum wittama poose ɗumum lokkitama kalbe muɗum ƴewama so tawi tawama toon code aite ko banquili o dine waɗi code téléphone o dine waɗi banquili banquili o code mum de nani kala o kala ma ande ko woni toon eyi bandiraɓe wona feerade konngol ceernoɗa ha ne wawi taw noddiyankoɓeɓe ne jiiɗi hebde en taw ko mankude andude tonggode nde mbiɗen ko 46 05 47 29 46 05 47 29 ƴeewfiɗɗen ko ceernoɗa ha haalante koko fate ndonu
ɗum noon jogiiɗo heen kadi naamndo fof naamndal ngal alaa frontiére ɗo joomum yiɗi naamndoraade fof ne udditi ceernaajo o ne hattani jaabaade inchallah. Ewa, so tawii noon joomum waɗiri hono ni sabu ɗum ɗo min mi yiiɗum hayre ma marra neɗɗo wona ɗo tan comptuji muɗum fof tawa alaa ngannduɗo so wonaa kañum maayo ɗo tan jawdi boloko roonoo te jawdi ndi so a maayi natti wonde jawdi ma wonde a yehii a sokii a halkii jawɗeele janane caggal maaɗa ne moƴƴi joomum watta heen hakkille annda nguurnal e maayde wondi mbaɗiraa e jawdi ma ndi aɗa waɗi ɗum nguurɗaa ɗo ko almaadi ko yatasarrafu fi mulkihi kayfa chaa womata chaa ida chaa neɗɗo jeyɗo omo firlitoo e jawdi makko nde o yiɗi e no o yiɗiri e to o yiɗi fof maataama ko aan jeyi jawdi ma bisimilla musidɗo maadama ko aan jeyi jawdi ma ɗon ɗaɗa wuuri aɗa jogii droit firlitaade heen kono ɓayda a annda mande a annda hoto a annda hoɗo tawat ma a annda hoɓe tawdata ma a annda honde arata e ma ina moƴƴi mbaɗana ɗum ɗon sooraale wonde so ɗum aroyi tawa jawdi ndi pertata tawa jawdi ndi pertata ko ɗum wonno ko jogino ɗen keɗen mbaɗa ichara wonde jawɗele ɗe yo joomum anndu jawdi maaɗa aɗa jeyi ɗon aɗa wuuri so a maayi a natti jeydi jooni mbiɗen haqqe tati ɓiiɗo ko ñamaali ñamaade ɗe mbiɗen fecci koye pecci ɗi ko ñamaande yowtiinde e allah e ñamaande yowtiinde e jiyaaɓe allah so ɗe ngardi ñawaande yowtiinde e jiyaaɓe allah nde ndeen ardinte e ñamaande yowtiiɓe e allah e nayi ɗiijo o ko wasaaya ko neɗɗo wasiino so tawii mi maayii ittee e jawdi am tel ndokkon kaawam tel tawayaata wonaa on donoowo kaaw ronataa gorgol banum debbo neeno ronata ɓeeɗo ɓe ndonata kaaw ronataa gorgol banum debbo neeno ronata taana yummum baaba ronata no taana bammum neene taana bammum neene ronata ɓeeɗo so tawii neɗɗo o wii min nde so mi maayii ɓayde taanam bammum neenam ko kañum nehanoo kam walla ko kañum no toppirnoo janngdema haa dañmi diplôme aji ay kanko fof e waɗanndimi ɗum ɗo de haa paggitoriimi jawdi ndi e sababu makko somi maayi o ronata kam kono so mi maayii mboɗo yiɗi yon gittanam e jawdi am e tel tottonno min rokkimo walla alaa jawdam ndi so mi maayii juma tel mboɗo wasi yiyo on gitte jawdam tel dokkon ɓe mbatta heen walla so mi maayii ngesa kaari en tel walla mboɗo yiɗi on ngasanam e jawdam mohen ittunan mo woylu walla yon mbaɗa heen forage walla yon mbaɗa heen jama walla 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 kala ko wasiyi e ɗum so tawaama ko wasiyi ɗo henno ko ɓuraani tataɓal jawdi makko ina itte so ɓuri tataɓal jawdi makko ittee fodde ko tataɓal jawdi ngal waawi roondaade ko waawaa ko fukko walla alaa so tawii ɓuri tataɓal jawdi makko kono ronooɓe ɓe ina kawri minen nde ɓeyde ko baaba amen omo wasiyino ɗum ɗo min ƴeewini min tawii ko wasiyi ko o ɗacci kanko ko 60 million 60 million tataɓal muɗum ko 20 million kono ko ɗaccinoo ko wasiyinoo ko ko 25 million min jaɓii e min ciinanama wasiyi makko o e dow ko ɓuri ko wasiyi makko o waawnoo nawde min mbaɗa 25 million emin mbela so min pari 45 million keddiiɗi no 35 million keddiiɗi ɗi min peccee koyen so ɓe mbelaama ɗum ina woodani ɓe ɗum ɗum waɗi wasaaya joyi ɓiijo o woni hankkanti so ɗeeɗoo geɗe fof njaltii wiyee ko heddii ko yo ƴeewe ronooɓe imma doniroowo geɗa sabab walla imma doniroowo nasab ronooɓe ko ittan man yarisu bi sababi wo man yarisu bi nasabi doniroowo sababu nde asku o ko min jibinimo o ko asku donirta ɗum o ko kañum jibinimi ko asku donirta ɗum sabab ko wayno desal oɗo min jiidano haydara kono min ndesondiri so roni kam o ronirta kam sabu jiidugal o ronirta min ko sabu sababu dewgal gonnogal hakkunde men ɗum waɗi ƴeewee hankkadi ronnorooɓe sabab e ronnorooɓe nasab so ronooɓe ɓe kawriine ina waɗi heen fukkoteeɓe taw ko hajbu intiqal hajbu naqlin wiyetee ina waɗi heen ɓeeɗo ko hajbu isqaq ɓe ɓe pukkita haa abada so kaari ardee kaari tan o ronata ko wayno mathalan ihwa so neɗɗo maayi omo ɗacci baamakko mawnii ko nan ɗoon walla mini ko nan ɗoon or kay so wonaa bojji alaa ko woodani ɗum ɓiɓɓe musidɓe ndondataa e baaba abada walla o maayi kanko maayi ɗo ayi ɗum ɗo ko kelɗo kalɗaa ɗo naane sahaaji ko waɗata polémique aji dukooji caggal maayde ko fof wonno ko yimɓe ɓee nganndaa ndun miña walla mawne maayat tan tawa ko galo nguttaa riidu ma haa heewa ngara te omo ɗacci ayo ɗacci ɓinngel gootel gorel ayihi a hayti ronde wirnima te wirnan maa ko fukkuma nganndi ko aan so wonaa woyde mawne so wonaa wonde miya woyde miya alaa ko jigiɗaa e nduni hee so neɗɗo maayi kadi ne ɗacci baamum jibinɗo ɗum ina wuuri miñii ko ene mawnii ko nan ɗoon ɓeen ndonataamo ɓee ɗo ɓe ndonataamo so tawii noon o maayi omo ɗacci musidɓe makko
وداتشاني يوكو جبت دي مكو غورك سويدي سوما داتشي دب وداتشاني با مكو سويدي سوما داتشي يمكو اي دين اخوة ان بي ابن دونا بندونا يا سودو سلماني بكايتي فكاتي بكايتي فكاتي بندونا يا سودو ولا بندونا يا تلفان يا عصبة بنقونا asi be joni yewere rono be so be denti mbele wona mabbe fukkate aha wona mabbe fukkate be de mbele pukku golgol ko pukka be jaltinta halab e be jaltinta waddu be jeni wala ala be potan no ronde so odo arani ko be donanno ko buri hewti kon so on ari pousser de be pata dernier pas yo be dutto cagal be doni fodo ko koyno donanno do sudus no sulusu wi yo ronto sudus wala donanno do rub anaybal jawdi wi yo ronto to joni e de do gidi fof so tawi deedo gede kawri biido on sanga dunirowo sabab wala dunirowo nasab wala dunirowo didde fof neddo ina rona ronir neddo sabab e nasab fof neddo rona ronir neddo sabab o ronir neddo kadi nasab dum do ne wasata so tawi darsuji di njuti insha Allah rabbi ma en garo hen ko ma dam djum ko haqqeji di ma en garto ma dam ko haqqeji di tan dum mo to magi ciftina do kadi telephone o kadi min jokkudi bismillah bandiraɓe jafo ne fewi hikka haalirde nde en joguino ɗon numéro ji téléphone no torton ɗen andi hikka won téléphone ŋaji so tawi bindiraka won piisuji wallahi eɗen jorti ko ɗum bonni piisuji ɗi wasde vinditede en jiiɗino rokkirde kadi cindirguel men ngel won noddoɓe kono en donki yo ɗo lawol ha joni eɗen fillito ko 46 05 47 29 46 05 47 29 jiɗɗo jokkodirde e meɗen e biɗɗen ko ceerno Ɗaha e haalanten koko faate mirage ko hunde himmude ceerno Ɗaha andi mi namdinoma to idanto hoore to emi fuɗɗinoma jofade ɗum ene waɗa bisimilla musidɗo bisimilla allo bisimilla aha wa alaikum salam inde yettode mbeɗe heeɗima kay mbeɗe heeɗima ne wawi tawko a woni mo nanta kam telephone woni jogui caɗele tan ne wawi taw ko nokku onataw nokku woni nokkuji ɗi ko denaɗi ne wawi taw sa waɗi ne manqua ɗowallahi eyyi joni to natirde yewtere min to a jonde musidɗo nodda bisimilla musidɗo waleykum salam mbeɗe nanma de a mbadɗa inde yettode wala yo Oumar Labbo bisimilla ma eyyi yo Allah welti noon ma raw de machallah alhamdulillah eyyi bisimillah inchallah inchallah jarama o musidɗo wiyete ko Oumar Labbo o wi o ala namdal namdalam tan yonimo e faade ma deuxiéme o o jogui ko namdal faade ma holne garata ɗo e radio hol waktu mo garata ɗo mi garam ɗo e radio eyi waktu mo garata ɗo e radio e on hay ɗum sikku on waktu onon jogui eyyi on waktu ko eɗen jogui inchallah enen kala chaque dimanche ko enen jeeyi alhamdulillah eyyi hikka noon mbiɗen kalana bandiraɓeɓe docteur Ba Alhousseini hewno arande en ɗo docteur Ba Alhousseini hewno arande en ɗo ne haalani affaire ko faate cellaballe miɗo mum gardanno hikka noon o wi koye ɗalngal woni awde alhamdulillah ceerno Ɗa ha nani kadi enen miira o ne himmi ko fuɗɗi noddude ko kadi ne haali ko faate ɗen gueɗe kadi ne kolliri wonde ɗum himmi inchallah ceerno Ɗa ha ne wawi dartanade en nden darde caggal ɗum so gantu waɗi kadi baasi ala bisimilla musidɗo waleykum salam sohnaji mbaɗɗa min de yettode Dieynab Ba mbaɗɗa alhamdulillah allah weltini alhamdulillah amin ba amin ya rab amin ya rab ba o wiyete ko sohna Dieynab Ba omo welti e yewtere he yalla weltana en ceerno senni hen Allah kadi wonde omo welti en gandi kadi hay so haalano ɗum eɗen gandi mo welti wallahi machallah jarama tigui en beltanimo no fewi bisimilla musidɗo waaleykum salam wa rahmatullah
مرحبا جميل تون ما مثلا شاء الله تيم من جوري شانه من جوري هول مسيدو ما شاء الله مثلا تيم مرحبا ايه احمد جوب خيرت جوب جيب مرحبا جوب ما ايه شاء الله الحمد لله جوب الحمد لله آمين يا امين رب جوب آمين جوب آمين جوب جيب جوب آمين يا ربي آمين امين آمين جوب يا رب جوب جيب يا امدو ركو مني مره منو داو جانا امد كوي ني مره راديو نود دا ني مره فون كاران سينك ايه سينكان سينك ايه ان شاء الله مجي بسم الله ايه اون ودين مجي بندرا بي نيمورو تيليفون او 45 74 85 55 ايه اول كن نيمور من بوي دو نواي تاو فيوي دوم نون ما ان نوت ان فوف يو نوت دين او دو نيمورو بورا والو دي 45 74 85 55 و مصيبه دي نوت ليس غا كونو غارجي دو جوندي اون سالي دو سيد اي مصيبه ان نوت دو نود مين 45 74 85 55 نود دو جوني او يوتين او نود اين 45 74 85 55 مون نود فو كار يو جوغوري تور تاو راديو اين دو مادو اون سها نين باور باور نين نيت سونا دو كومين تان نانا فما ان شاء الله اي نام دال غال جينو مي نام دادي كو انن ان كاريم رو اودي سيرتو يوتر تو زمان هاندو ادي يمبه بي دونو غو جوني الله وينو هو وندي سو تاوي ندو يالتي بسم الله بسم الله مسيدو مسيدو بو تشيتين انا واي وا اختا سو تاوي ندو يالتي ادونا ادي يوني هن ان جتا هن جيند غود بي غوبيرن نون تان بعدين مصلحه رام غوبيرن نون اي مسيدو ان دو اي باس اي زينب باس باشا باس باشا يا بنو دين 45 64 85 55 ان شاء الله ايوا ادي انا دو ماي دو جوني تاو سو ماي مصلحه جود نجل تي نهن كو جاو دي فون نو رون ديري جا يم بي با مصلحه نونا دونا هن سيدا كو دونا تيرانجي دي ولا دونا خالص الكل غوبو هيدي كو ها بو دونا دوما دوم نيول كو شريان اي بون واي بون دي بون كو سني كو هيوي ادو دي ري غادي هيوي ادو شادين sabu neddo sa jawdi so tay dum mayi tan nati jawdi jawdi ndi yo jawdi ndi roni ko dum woni ko laabi ko amma dum ala adduito ko dunu e der dunu ko wayno joni enen ken ikhwa enen jidi baba walla enen jidi yumay baba baba mayo do ene jigi jawdi ene jigi galle mbien galle o do horo donnen mo gonen hen tan enen goni hen gonen hen taggal dum gote men enen honobe galle be maya taw ene jigi bibbe ene jigi dab bibbe makko be foddo ron dem debbo makko ko foddo ron dem joni beedo fo mbasa ronde sababunde galle mo o fonno ronde bammo ko fecce o feccelo ko ay do joni wonti ndunu e der ndunu kono so tawi tan joomu maayi gotel geddi galle o yeeye goddo sota dawdi ni fecce kono kam harmani kam ne way wonirdu non ne harmi sababun ko jibuy addo so maayi tan yo fecce walla ala gote mabbe sota mawdo o jigi jawdi wiya galle baba o mi soti galle o jarata ko fodde milongaaji tel mi soti milongaaji tel di on sanga jeewel futi be ndon en dire e koy mabbe kanko galle o so yidi o honne hen minugal kono ko galle makko so minni ko konnono do e galle makko maayi on anda o do galle kam ala hen gedal sabu yibina gedal mudum kono so wiyama galle ko galle baba tan wonno galle ko galle baba tan baba maayi en donani en kodi hen besbu manani hen besngam nani hen min so mi maayi an aronata kan ko besngam mudum ronani miske mashallah te kadi so mi maayi tan so bibbe bibbe am besmi maayi tan kan wiite ko bismillah ba mon maayi ko kan jigino do gedal eh yi tan ha musiddo ke technicien o wadi en signal o wi ko dokkan den gasi wallahi si won non heddi ko bayim da tan wallahi pawen den fedeli meden ha ki bam gongol inshallah jokke inshallah rabbi dum non ko nyaagaade bandiraabe besen yaafuy eh ko biino den ko en baba sa ka baba dañju dum woni fof ko bawda dañju dum fof kadi yawataaki dum do inshallah rabbi madama do tobbi haysin wona korka so Allah jabi inshallah rabbi madama tan ko dima suuji di wala ko nande de den ged dum bo re jigi waqtu mudum so Allah jabi inshallah rabbi eden bay arde badiron do taw ko seede seede madama kadi ko huuda haala seede radio wona darsu tan qayyim ne moddi wadi seede seede mbele
wawa naftude heɗotoɓeɓe selli mbawa naftorade ɗum noon alhamdoulilah wa da'wana wa akhiruha alhamdulillahi min hinin ila hin jazakumullahu anna kulle khair. Bandiraɓe ko enen nandi noppi meɗen e windande nde ngadduɗen ceerɗoɗa ha ɓuranide en hande ɗaahi kadi mbattenen haqqille miira ko hunde himmude mbatten haqqille. Noon kala ko fewi hen ko ummorade Allah kala ko oñi hen kotomen kono wonani sagoji men jaalanillahu iyakum min alladina yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wasalamu alal mursalin walhamdulillahirabbilalaminsaa. Thank you.